Yemoyne bappalel warama Ibinya be daade maayo nan jamboori rewo maayo buuri gel kodiyaɓe guuriigi Samba Jo e walla mbaɗoy me jamma o juude daano maayo ɗe o eyi assalamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh. bandiraɓe heɗotoɓe radio Kokoriko international on calminama on juurama on mbiyama kadi bisimilla moon. hande noon en jogui weltare mawde dañɗiɗo miniraɗo baɗiraɗo bandiraɗo jeyɗaɗo e wuuro woto mo ganduɗa kadi ko suka tinniɗo e saaha mum kane musidɗo muɗum goto. kamɓe ɗiɗo fof gari ɗo en hande waddude men yewtere radio Kokoriko international. hande min cifti noon kadi jogani en kaɓirɗe ɗe ko hono Alaji Mamadou Moustapha Sy to Belgique ko kanko jogani en kaɓirɗe ɗo radio ngone kadi hande ko ɗo e Paris inchallah ngo jogori ummirade ɓoggol. bandiraɓe onon hettiɓe hettoriɓe to sitto hettoriɓe to ɓoggito foof emin mbion bisimilla moon e Kokoriko international. Mamadou Moustapha tini holko panɗa yimɓe haade men salmodirde e musidɗo meɗen o. ayo tawi mbuɗo wayni padalal wuro sireeɗi mbaloymi koye dañi ganna woppama beɗenki sincan beɗenkina ɓe wawde gollade kulkuliɗo tiimi paami a paliba ƴen tumi kolangal tumay modda gallaɗi ko ko ngesa ceerno. ɗum noon Alhaji Mouhamadou Moustapha Sy emin mbima jarama min calminima an galle maɗa min calmini correspondance uji men foof wonɓe aduna ɓe guila e Mauritanie Nouakchott Dakar Sénégal Belgique Espagne wonɓe Allemagne wonɓe Italie e wonɓe ɗo ene Paris e wonɓe to ene New York fof en calminiɓe en juurimaɓe en mbiyama hannde eɗen jogui weltare mawde gam eɗen jogui ɗo musidɗo baɗiraɗo sehilaɓe biyeteɗo Mamadou Kane gandiraɗo Samba Kane jeyaɗo to Daabi e Odeji e mo ganduɗa kadi bamum ko musidɗo ko mawniraɗo ko guiɗo ene wiye Seydou Mamoudou Kane walla Alaji Seydou Mamoudou Kane. ha yimɓe mbawa famde wonno Mamadou Kane tan ne raɓɓiɗi walla kadi so wiyama Samba Kane tan ne raɓɓiɗi saabu haalpulaar en ceerata e Mamadou ceerata e Samba. so min mbaɗirini noon ko ha wawa andede kadi Samba Kane mo innira ko Samba Ali Ndayri walla Samba Djiba ha ɗum ɗo fof ɓeydo labtude. emin mbiya noon bisimilla moon e radio Kokoriko international. hande noon ko weltare goho daabiyanajo arde e nde ɗo yewtere wawde yewtidde amen rokka min miijo mum min ƴewto ɗum kadi min ƴewto gurna mum kadi min ganda ko woni e dow muɗum saabu heewiɓe sukaɓe ɗanni heewiɓe sukaɓe janggi tawa awa ande koɓe janggi koko firti walla koɓe ɗanni koko artiri. ɗum ɗo noon ko cukalel guel ganduɗa en hedde nedi onon jogui jinnaɓe kadi eɗen kooli guel onon gandi to banggue mawniraɓe to banggue kawiraɓe to banggue denɗiraɓe to banggue jinnaɓe ne kadi ko tiɗɓe e nder wuuro he ɓe ganduɗa kañumenne kadi ndewi koye lawol moƴƴol saabu jinnaɓe makko koye adiɓe arde e ndiɗo leydi les années 60 62 en mi anda kam ñalawma hitande exact ko noon bandiramen hewɓe arnoɓe ndiɗo leydi wiyetedi France e ɗiɗon duuɓi ko ɓuuri hewde e mabɓe naftani. eɗen gonɗo kadi e musidɗo makko goto ene wiye Sadio Diawo ne kadi enen gandi ko Kolda Dia ko suka pullo eyyi so Diawo wiyama kam ɗum ɗo ala sikke ko haala pulaar pur ewa heddi ko haala pulaar walla wasa haalde kono neɗɗo wawa jeeyde Kolda walla jeeyde Daabiya taw wawa haalde pulaar he hayso hunde. ɗum noon kankone kadi ko suka kanko e Sambo kamɓe jangguiɗi kankone kadi mamo waɗ e rogere o addana hen hol expérience mabɓe jangde nde ɓe janggi holko addiɓe ɗo e ndir ndiɗo leydi e kadi eɗen namdoɓe kadi holno jangde mabɓe yaari saabu en jii hewɓe ɓe garnoɓe wonen ɓe jettoyaki ɗo paano tawa hannde koye lawol goni enen duymina ɗum noon musidɗo meɗen Samba Kane bisimilla ma salmin bandiraɓe hettiɓe radio Kokoriko international. assalamu aleykum bandiraɓe, assalamu aleykum partout dans le monde mon fof mboɗo salmina mum inde mum e yettore mum. mi on hande Samba Kane ari e radio Kokoriko radio international pour arde haalande on parcours makko fof ko wawi wonde jangde que ça soit côté formation makko e côté expérience makko. joni noon Samba Kane daabiyanajo ɓi Seydou Mamoudou ari ɗo hande
pour wadde participation mum e nder yewtere radio. eyyi ɗum noon so wiyama Samba Kane ɓi Seydou Mamoudou Kane ne anda ɓen ko joom wuroji Daabiye kono noon on jejjite so Pulaar o wonno laaƴiɗi wanno yarani anani ko paame tan o jibina ko e nder Dakar ko toon mawni saha noon ɓe jaha ɓe jillo Fouta koɓe tinniɓe ene heewi ko jibina e nder nokkuji teeɗo jibinɗa e nder Dakar mawna ɗon yaha kadi mawnitoya France jokka toon jangganema so joomum hannde haali andi ko jinnama goni tinniɓe kañumne kadi ko tinniɗo ɗum noon Pulaar o jagguirema no paamirɗon ni woni importance tan ko gandon ko wiyata ko e holko waɗata ko wonko neɗɗo won mbiɗo kere e Pulaar tawa e hunde anda e hunde wawa faggade kamɓe noon no Pulaar o wayi yaarude foof eɓe timmini gueɗe mabɓe. Samba Kane hol hitande jibinaɗa hoto jangguɗa e kadi koto koɗɗa. D'accord. Min mboɗo jibina année 88 1988 exactement 21 septembre mboɗo jibina Dakar janggumi fof parcours am fof ko Dakar ha keɓmi bac scientifique après jaami université Cheikh Anta Diop mboɗo waɗanno physique chimie entre parce que après bac scientifique am mboɗo joguino bourse physique chimie donc j'ai alterné entre physique chimie après kadi en même temps mboɗo waɗanno formation kadi génie civil donc mbaɗmi 2 ans physique chimie mbaɗmi réussir après aussi mbaɗmi formation génie civil 2 ans encore mbaɗmi réussir avec la mention assez bien et donc à la suite entreprise ari ƴettimi toon puɗɗimi liggade pendant 2 ans et demi après gartumi ɗo hen garmi ɗo France goto mbaɗmi déposé avec mes notujam tan après université de Béthune ki gonɗo Lille ƴettimi après mbaɗmi toon encore une année après gummimi toon jaami université de La Rochelle mbaɗmi toon 2 ans parce que toon formation mo jinnomi wadde o ko toon gonɗo. eyyi joni Samba haade ma yaade toon foof hoɗo jangguɗa école primaire janggumi koto e école publique biyeteɗo école Thiaroye parce que nden saaha min kodno école Thiaroye sara gallamen ɗon woɗɗani école Thiaroye janggumi mbanmi primaire am après gummin primaire jaami collège am goto école privé biyeteɗo école Ababacar Sy gonɗo Guédiawaye encore tawi min eggi après nde danmi BFM am encore avec une mention bien deuxième du centre après jaami ƴettami kadi université to hen lycée Limamoulaye après lycée Limamoulaye aussi mbaɗmi aussi des concours de maths physique après ha dañmi bac am. ewa ceerno Samba hande de min gandi ɗo nokku ɗo mbiɗa gonɗa ɗo Thiaroye saabu so tawi ko e nokku Thiaroye mo gonɗa ɗo école aji ne pawdir toon te ko école aji publique mbaɗanɗe école ko famde foof classe ko famde foof waɗa yimɓe nogas yimɓe capantati yimɓe capannayyo holno neɗɗo wawata waɗirde réussir on saaha e nokkuji ɗi ganduɗa ne mbayno Thiaroye en ni e musde gurdam e wadde surpopulation e kadi yiyate ko jangguinoɓe on ɓe tinni walla ko an jinnaɓe ma ɓe tinni e maɗa joguiɗa ganduɗa ko jiɗɗa guila adan holno mbaɗa haalirde ɗum ɗo. Contrainte aji ɗi ne heewi parce que c'est pas évident gona e classe mo ganduɗa e ɓe oɗon goni plus de 50 personnes nder classe goto monsieur tan jangguinta on ñande foof o wawa wadde darde oɗo ne janggi o janggani ono janggi on janggani donc sa ala galle ma tan balloɓe ma tan te jiɗɓe mbaɗa ñanga an a waɗɗata donc min chance mo dañnomi o woni gallamen foof ko a janggoyat école jangde école tan minen foof ko jangde école sa janggoyi école sa arti après a jooɗota kadi jangga kadi galle donc monsieur o tan wawa tan kanko tan janguinde yimɓe foof par ce que 50 personnes mon foof e goto table onon pawodira 3 personnes sur une table c'est pas évident ko mon foof daña hen mbaɗa réussir forcément kono joni ɗum sa dañi chance on ha mbaɗa réussir tan tawi galle mon eɓe balluma hen après kadi tawi an kadi aɗa yiɗi jangde parce que sa yiɗa tan te yimɓe galle ma hollanima ko jangde tan woni avenir ma tan a wawa wuddude donc min peut-être j'ai eu cette chance donc dañmi ɗum mais c'est pas évident ne satti ne saɗi donc sa yiɗa tan walla galle ma ɓe ballanima tan a yahata cukalel kadi anda ko anda sa woni cukalel anda ko heewi anda ko moƴƴi e ma anda ko moƴƴani ma donc galle ma so ɓe jaggani so boje bandiraɓe ma so moniraɓe ma jaggani en tan après Thiaroye no wayno ni nden bandiji ɗo ɗum ɗo donc c'est pas évident.
Samba no mbiɗa ni sa yimi namdimo ɗum noon wona ko mbaɗani carode wano onon on goɗɗani lawol laana jodni kon on goɗɗani jeere te kadi on goɗɗani gendarmerie on goɗɗani kadi ka militaire te kadi nden no mbiɗen caaro ni autoji kewani lampaji kewani ene niɓɓiɗi joni ɗum ɗon foof holno mbawɗon hoɗirde ɗo on tawa hay goto mon meeɗani dañi caɗele ewa sabu saha sa wonande ko woodi piyaɗo ga woodi mo kartagal mum ga hepta woodi mo paɗi mum kepta an holno daɗirɗa e ɗum won garanoma walla ka gayna tan mbasa darnude sukaɓeɓe mbaɗanni tan doga pata galle mum minen somin ñangoyino somin jeehi somin ñangoya bon sa woni primaire sa woni première classe uji 6e 5e ɓe nawanno min école kono après a andat lawol jaaha garta parce que après joni a wowti ɗum ñande fof piyeɗa e lawol walla gujjeɗa sac ma walla gujjeɗa ɗum mais ɗum fof tahani minen min goppa parce que toon koɗɗa toon Allah hoddirma gona toon en fait c'est ton destin donc sa woni toon après ma yi bandiji nemo gona ɗo ma yi ɗum mais après ɗum an waƴate minen min jogino nena men min ganda ɓe gandi heure momin jahata école heure momin gartata donc so heure o yoni tan so pawi 30 minutes ɓe jiyani min tan ɓe ƴewyat min garta donc c'était difficile ne musno mais après ko mbiyatmi tan minen on a eu la chance que peut-être que emin jogui mawniraɓe e babiraɓe nde ganduɗa nde ɓe pawa min e lawol minen min cuusano yaltude hen donc on a suivi eyyi kadi Samba Kane a hande ɓannama ɗuma joni no école mbaɗɗo 50 élèves jangde mum no mbiɗani no muusi programme uji mum ne keewi yaadu mum e stress mum guila e nguleyki ha jangol no wayi wade foof nokku o hewat gulali so mawɗo o yalti so yawtani ene heewi caɗele ni heewi kalamuji haareji yati sa artiɗo galle mon ga wonɓe bamma ƴeftanma ɗon ne janggi noon onon suka wonɓe ɗon ɓe walla on garta tan ko jangguɗon te école to ko ɗum woni ko mbatto révisé minen noon gallamen somin gartino emin jogino kawam goto mo ganduɗa no wiyatno Ablaye Dio kanko jangguinanno min kihiɗe foof somin jippima 17h ha 19h 20h somin janggat après min kirto somin kirtoma encore min continue janggude ha 22h après 22h minen foof min lelel mais c'était wona ñande foof tan komin ñanguno tan watte révisé certes c'est un plus mais komin jangganno ni gallamen ɗum ɓurno hewde ni komin janggata école joni holno mbawɗa wadde différence hakkude école primaire e école secondaire woni ne jaaɗon collège holko sendi saabu hande to collège to kadi yimɓe ne keewa collège o avantage goto tan woni hen min ko jimi ko woni sa yeehi ha collège a woni mawɗo joni ay fuɗɗi yiide yimɓe ni mon fof ne dawa ne artoya ne jogui kalis mum ne jogo oto mum a yiyatɓe tan après a wiyat non min c'est un rêve en fait a yiyatɓe tan mbiya min komin jiɗɗo ɓurde kalis oɗo walla komin jiɗɗo wonde o komin jiɗɗo mboɗo horsini oɗo ɗum tan ne wawi waddema encouragé ha ñande foof aɗa jangga ñande foof aɗa waɗa ɗum ha keptoya oɗon kono différence o dans les classes c'est la même chose parce que min nde garmi collège nde bon c'était privé ni Semori parce qu'on était trentaine d'élèves mais nemin jano lycée il y avait plus de 60 élèves ndenni lycée woni ɓurno nombre d'élèves qu'au primaire donc ɗum ɗon foof après il faut être motivé être engagé après bon mon foof e galle mum kodi les moyens qu'ils ont parce que sa ala ballowo galle ma a wawa yaade sa ala mo ganduɗa aɗa horsini ɗum kadi ha an aɗa yiiɗi hebde on kadi ɗum c'est une motivation une sorte de motivation mo ganduɗa aɗa wawi hebde ɗum après mbaɗa avance mais après sa ala ɗum kadi c'est encore très difficile ewa yiyate école aji aɗa teski hen yimɓe yiɗɓe janggude ɓe ganduɗa ne mbawi jogui coftal kono saabu basal walla saabu wawde ɗumen ronkude ɗumen no jolde autoji garde ronkude ɗumen no ñamiri walla ronkude ɗumen no joɓiri e oɗon école privé goppani jangdele mumen tan hande tawa haydara naftani tawa aɗa yiitide mumen aɗa hawre mumen bedda ɗo ndeysan o minen jangguinno kono haɗimo yaade wona haqqille makko haɗimo yaade ko moyeŋaji yiyata ɗum ne woodi e on diwan si ne woodi par ce que min même avant mboɗo ara ɗo henna France mboɗo fotto e sehilaɓe ganduɗa mine mabɓe jangguinno lycée Limamoulaye on min dañi bagguji amen mais kamɓe peut-être qu'ils ont ƴetti le mauvais choix ɓe mbaɗi goɗɗo formation mo ganduɗa peut-être que c'est pas
ƴettata liggey yo ala liggey kewɓe y a pas de déboursé mais mboɗo fotta e maɓɓe joni ko ɓe jeeyat eɓe jeeya table